Hey ko jammi man drop law mino min ngara taboya na seda bono fansiji am ɗi fulɓe am ɓe woɓɓe tam layi ɓe ko min salmina mi yawan mi wari wadde tiro to wari wadde tiktok ko wato himɓe balɗe tan ɗum fuɗira fi Allah jaɓi so ɓuri min aduɓe o fiiko pour mi salmina himɓe ganduɗa ko min haɗi min holade saabu am mo haɗi min ɗanade ɓe jiɗini ha ɓe kallimi ko ɓe gollimi ko ɓe jiɗini kamɓe mbiyami enen fof ɓe salminan waɗo ko kam live ɓe waɗoɓe kam piiɓe on fof mi salminan kala neɗɗo wawi wonde mi salminan dal a faami ko min kande ɓe kande ko neɗɗo no monni probléme ala mbo yo nanga rutu mum o haala koko wi jogo preuve anda koko haali si Allah jaɓi noon mi yarani kulle école kulle janggal kono noon jiiɗi am ɗe si Allah jaɓi wonno mi woftara ko mbaɗanmi ko si Allah jaɓi no minen ñaago noon na bonɓe ɓe na ɗaɓirita tan ni Allah wayranimi no yirde kadi aduna o ɗo bayre wawra ɓande bikkilma mbiya yo aduna o tum jilli e si yihino mi wiya yo feñanmino ɗo ko ɗayno hoorema ñiñere neɗɗo wiya ɗum ha cikkoya ko aduna o koɗo haaɗi walla cikkoya oɗo koɗo parce que wawi e woni wawi kadi woni aduna o ɗo kala ko miijiɗa woodi ko ɓuri ɗum yawhi ɗum kala ko miijiɗa woodi ko ɓuri ɗum kalan faami mi salmina on noon mi wiya on ɗon bigo sey ko jammi man trapulago ɗiɗon min ngata ha ɓoyani hay feere toujours mi waɗan présenté sow pullo ngam depuis sow pullo yottani kam ɗo mi ala e tankukeji goɗɗi ɗum watta ko ɗiɗo tan maximum no ay waɗi déguisement ha soñoyi yes ngo sow pullo sow hey ko jaam hay ko pulago wiya ɓe ko jingere wiya jingol pulago min mi yetara ɓawo si Allah jaɓi hey ko jaam min ko pulago min ngara pigo pum